Muhammad boobu juuni a leetina hen ɗo yaafo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Jasiyati aya on unsur tangol ande yaw aya 14 aya 14 fuɗɗoto ɗen qul lilladina amanu miya ɗum ɗon donc ko hanke fuɗɗi ɗen gol waylti ɓawa ɗerol e gonɗum السلام عليكم. قل للذين آمنوا طيب فوي ande den gaddu manade waden doa bismillah fermé ha e tenen nyande jeeni juldan ma tenen nyande sappo e nay juldan goɗɗum ko tawoyde o parce que ara sittu sawal no anda lannade yon ko tawoyde o hen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله ولي الصالحين عدو للظالمين وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد يتي الله تبارك وتعالى عنده أن كان لا نميد محمد صلى الله عليه وسلم على دالي دالا نلادو انفونات دندون ودالي قل ويان للذين آمنوا ونن بيدو غمديمبه يتو بيدو غمديمبه قل ويان للذين آمنوا ونن بيدو غمديمبه يغفروا يوبي يافو يوبي منيانو يوبي باردونان للذين ونن بلا يرجون توبة تجاكي أيام الله هاورو يقول إن يلادي الله دين ليجزي في يوبي دوما يمبي بما كانوا سبقوا بلاتي كون يكسبون بفقدو كون صفة دي آية جدو فوق ممتاد kala ka wiɗon yiɗon windike ye yaafo heefere ɓe yen pardonnanɓe yo en tertoɓe yo en durnoɓe yo en muññoɓe ɗum ɗo muntirama aya goto filli naaɗo ka suratul tawba e ka suratul munafiqun ya e suratul tahrim ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannama bisa masir hakkunde men e heefere ɓe accangol ɓe ala han kadi si ɓe wi bis dans les conditions normales ko yen wiwɓe mor si ɓe eɓɓiɓe mulay dina tan ko yen munuɓe ɓe effacé ka leydi naneɓe ala kono hari on sayde taw noon julɓe ɓe koɓe minorité ɓe wonali majorité allah wi ɓe maɗɗini julɓe ɓen ɓe maɗɗo mi accani on mi yaafiki on mi jertiki on min na en goto ɗum tewtotako on hari on say ko ni ko ɗum woni ɓuliyeto lilladina amanu wonande gomɗinɓe sahabaɓe ma ɗimmoɓe ma heɗitiɓen kamɓe yahfiru yoɓe yaafo yoɓe terto lilladina wonande ɓe la yarjuna tawɓe tijjaki ayyamallahi hawroygol e ñalaaɗi allah ɗe ko boni on ko kefeero julɗo ino tanƴini ha no felliti déjà hawro yeye allah liyajisiya fiyo yoɓe gawmon yiɓe bima kanu saabu konko ɓe laati yaksibuna ɓe faggito man amila salihan kala golluɗo gollal moƴƴal fali nafsihi ko hoore makko o gollani wallahi wa man asaa kala bonnuɗo ko o bonni kon kadi fa alayha yamta e hoore makko ɗum so waɗi ñande goo woɓɓe tawi sayna ali tawi woɓɓe no waccamo aliya no moƴƴi aliya no keddi aliya no okka aliya no itta sadaka sayna aliya jaabiɓe min ha hande mi moƴƴaki e goɗɗo min ha hande mi bonaki e goɗɗo en amiril muminin ɗon on falji seeɗa ko goɗɗo boni wo no woodi ɓe o moƴƴimo ko goɗɗo moƴƴi wo kadi haray no woodi ɓe o bonimo o jaabiɓe par ce que kon ɗum waɗi mi wi ɗum ko ɓa kala komi boni e goɗɗo koye hoore a yankata kala komi moƴƴi e hoore goɗɗo ko hoore an ko ɗon kamɓe ko ɗum waɗi si ɓe faami alquran si ɓe ƴetti sakul maaro si ɓe windima hajju si ɓe windima umra si ɓe darni suudu ɓe jonnima saabi jeɗen haray ko ɓe fiɓi na an ɓe waɗani ko hoore ma ko ɗum waɗi si ɓe yaway moƴƴiriji ɗi
parce que ko on chance ɗon ɓe nabi enen gonɗum waɗi sen hawto moƴƴireji ɗi ko ɓa kala mo moƴƴiɗa mo rayɗa jaaɓi ko kanko moƴƴiɗa e mo awa man amila salihan kala golluɗo ko moƴƴi fali nafsihi ko nande hoore makko o gollani wa man asa kala bonnuɗo fa alayha yanta e hoore makko thumma ila rabbikum refti ko faade ka joomi mon mar turjauna woni ko ruttete ɗon ɗum fof o yoɓita moƴƴinɗon ko moƴƴi o yoɓita bonnuɗon kadi ko bonni ولقد آتينا بني إسرائيل قم دي ميوكي بني إسرائيل الكتاب دفترن والحكم يفهمهم والنبوة أن باكم قرب دودو دبن كو بني إسرائيل يالدي ورزقناهم من أرزق من الطيبات إمر دلا ولي دغيدي وفضلناهم من قرنبه على العالمين إذو تغيكو ويندر مابه ونادي الله قرنبه هوري تغوري دفو أبدا الله قرنبه هوري تغيكو ويندر مابه بني إسرائيل وآتيناهم من أكب بينات فانكن يجي من الأمر إمر في أكوجي فما اختلفوا بلوت نيرانو بونو هونde wotere be tamondiri be lurrano illa min ba'di ma ja'ahum sona bawo arde be al ilmu gandangal onon gandal fandangal yani bi tatun nabi sallallahu alaihi wasallam nele gon nelado dum woni gandangal be anduno dum wada aka dum don waduno be senniti wobbe jabbi wobbe yeddi wobbe ko d'accord wobbe wina d'accord ay bagayan ka bewre tum bayna makko deji mabbe sino be fop ibe andi nelado ko gonga nelado ko nabi muntazor wanna bajo habado ibe andi dum kono ka bewre ka ganyanande hakkundeji mabbe be sali inna rabbaka anduno jomma yaqdi o nyaawo e baynom hakkundeji mabbe yawmal qiyamati nyalande dargal fi ma kanu fi gon ko be laati fi mudum yakhtalifuna e lutondira jabo be nelado ko nelado wono Abdullah ibn Salam wono Najasi wono non Salman al-Farisi be do fo jabi nelado ko nelado kumbe lude be jabi nelado na nelado jonno babe lutondiri Allah tabaraka taala dal nyaawe hakkundeji mabbe nyalande dargal summa ja'alnaka riftimen wadima am Muhammad summa ja'alnaka riftimen wadima am ibnu adam jeyado e mofte Muhammad ala shariatin e hore sharia e hore constitution Allah tabaraka taala wadi e hore constitution on constitution non mo Allah wadi mu o wi en jomba e hana si hobbe gono ara do e jibugol constitution inna kanyum moderi dum wonde manna joni koy goto jombu goto Allah wadi en e hore sharia goddo wata wiide ara e wada en sharia ko contraire dum do min al amri mo de fiya keden fop Allah wadi may hore sharia fatabiha jokon non sharia jokon wata tew ko goddo go wawlata wala tatabi wata joko hawa alladhina ko wala tabela ya'lamuna tawbi anda ko nafata dum tawbe ben anda ko nafata dum ko no jeya ko wala tabe wata debbo teddine ay wata gorko jombu dido ay go gorko e debbo fotu be wona égalité ay yo ibnu adama e nyaari dum fotu duruwa ibnu adama e bariru ndu yo yaw oto goto jodo oto goto nyaamide yasiti wutu jodo jullere wotere ay adamuna yaani be anda ta tewto faale ben on ka unoto si putte sembi ke nyebbe jawi de anda ko derim ya de maraka derima do ko nyebbe rima taka hore medde to putte ka der leedi kanyurima ta tewto bes ay innahum nabe lan yughnu benafatabe dun canka imada min Allah murde Allah shay'in hayyun c'est-à-dire sa tewtike do sa derfi ha ajoki sayaji mabbe din si Allah wadu yima rebebe benafoita maka Allah mo be aran soita maka Allah be darota ko ben Allah accamu parce que ko min nelimo accamu ko min yagirimo ko min ukkimo imo Allah tabaraka taala o avertisi wota jokku belede mabbe den innahum no kambe lan yughnu benafoita be dun canka imada min Allah murde Allah shay'an hayyun bisumi min alikam wa inna zalimina ande no donyobe baadu yoga hande awliya o ba ko welti be yo kambe to maani weldu enen wota hunde wondo e mabbe wallahu waliyul muttaqin Allah kadi ko kanko ni gido hudobe Allah be Allah be hudobe Allah hada awande do alquran are musibe jurde basair ko ne darorgal a janga tuyi ay laji sa jangi a firi a fensiti ay ay laji mara din itta ay mojjireji di ala wadde di wada won woniri ko labada o kedduda sa jetti darorgal ngala wadi ni ay ka fucci tete ma ay ka konni tete ma ay ka hefete ay ka mojjinte ko natata awa hada ne do alquran are basair ko ne darorgal linnas wonande yebe ko sibe jabi darorgal ajanga ta pas ko ila ka futi aka lan ron ka yide ella hukum haka retitude ajanga ta pas to fira finsita ila ka futi aka lan ron ka yide mojjere hukum haka wadde hari ala ko wadde ma wasa wadde kum hari kono jaako handa ko wadi
ay wa hudan ko de pewal wa rahmatun ko de yurmende sa janginde e baydi do fo attinto to derga heba pewal ko fiƴƴiniɗa nder ga heɓa yurmede ko fiƴƴiniɗa nder ga hada basair hada shifa hada hudan wa hada nur alqur'ana ko nde pewal alqur'ana ko nde yurmede alqur'ana ko nde lekki alqur'ana ko nde darogal ko nde cellal kono wona linnas wona wonande yimɓe ɓen fof sa jamais li qawmin yuqinun ko nande yimɓe ɓen hoolo Allah waɗe mawlotoon am hasiba alladin kasibko ɓeeɗo ijtarahu sayyi'ati wonɓe fakkitade boneji e ɓe sikku an naj'alahum wonde men waɗayɓe kalladina amanu waɗo ɓe gomɗinɓe ɓe wonɓe fakkitade piiji bonɗi waɗa tapasji waɗa nambaraji kawɗe ɓe sikku men waɗayɓe wono gomɗinɓe ɓe gaddarɗa goto werne goto e hune aljannaji gotum darɗe gotum hune hurul ayinɓe goto ɓe sikko ɗum ɓe hayliɗanigal alqur'ana jaabi ɓe sikku ɗum min waɗayɓe kamɓe kalladina ɓen amanu gomni ɓe amilu salat ɓe golle golleji moƴƴi tawa sawa an fatama haya gurdam maɓɓe ɗe wama matum e mayde maɓɓe nde ɓe sikko ɗum saa ma yahkumon boni ko ɓe ñaami ɓe sikki ɗon ko watta wonde bandi e moƴƴo waɗete place goto kefere gomti watte goto fina sina fi kala ay e jurɓe jofa haqqille ɓe darotoɓe fewta e heferaɓe ene kadi heyi ɓe ɗo annasaraɓe ɓe ɗo chrétien ɓe kadi ko Allah goto rewde en fof ko hunde wotere ndeg yaadi kamɓe kadi ɓe hoora ƴe chrétien ɓe ɓen hoori ni ɓe yeeyi ha jurɓe sen pay ha ɓofa en fof ko hunde wotere ndeg an wi ɗum aya maɓɓe hunde wotere minen maɓɓe nami hunde wotere ndeg oɗa jaɓa sumninede oɗa salo sumninede oɗa jaɓa wurgol baɗɗe capantati oɗa wiya sadi ka o jettan woppino de suumaye BBC Afrique journal wetuno ngal nde ñande ko ya wullitino ko hujja tu ne cherches pas de mancet en Guinée moi de Karim c'est très difficile je cherchais des mancets tous les dictionnaires je cherchais des mancets jusqu'au 16 bien jusqu'au 16 mais non désolé mais c'est descend jusqu'au 19 David jonno inna an event on ko Allah wi sa ko ni ma ya ko mona ko be nyaay kala mi dido ka hakkille julbe an nasara ko goto julbe al yahuda ko goto sa ko ni ma ya ko mona ko be nyaay goni ko be sik wa khalaqa Allahu samawati wal ard Allah tagiri leydele den e kamuli di bil haqqi sabi gonga ko andi gol e naya fijudo ma hinda fije do naka fije ko gonga tagira ko sobe ɗum tagira wali tujusa e fiyo yoɓe kullu nafsin kala wonki bima kasabat sabu ko ki faggeti kon won tawa kamɓe la yusulamuna ɓe toñetake sabu ɓuytanegol moƴƴi ɗin ma sabu ɓeydanegol bonɗi ɗin gaɗon bon no luttare passé kuntum ka en wata sorude no tuuɗi ka hattel ɗo musidɓe jum en fof mani to ɗen hakkiten أفرأيت إكا أيالي من اتخذ أوجو كتيدو إلهه الله جمكم هواه كويلتم تام كويلتم هو كميتتم هو أجارة كم كدوني الله مكم أيالي on ga no jindu da ko ne menga wa dallahu Allah alla kadi majjini mo ala ilmi do gandal wondum gandal andugol wonde ni o do ko duwado majjinede Allah hottaki majjinimo wa khatama o fermi o notti ala sam'i e do kinde noppi makko ɗin o nanata gonga wa qalbihi ɓernde makko nde o miijitota ko gonga wa ja'ala waɗi Allah basari e dogite makko ɗen ghishawatan juddi majjere wiyata gonga ɗiɗon sikka noon fa man yahdi ko mbo wawi fewnude oɗo min ba'dillahi bawa e ko taw ko ka afala tadakkarun ɓe on wajitota ko en foti wajitade wa qalu ɓe dari ɓe inni ma hiya ɗan gurdam wonali illa hayatuna dunya si wona gurdam meɗen aduna namutu hiɗen maaya wona haya hiɗen wuura woɓɓe no jibine woɓɓe no maaya woɓɓe no jibine woɓɓe no maaya ko ni aduna ɗum tirta mo wima aduna lannay o fenay mo wima maayete yimmite o fenay woɓɓe no wuura woɓɓe no maaya ko ni woni gurdana o maayo huɗe buna ala en halkude illa dar sowona jamanu ngu ko soni duuɓi jamanu ngu ɗuuɗi ɗum ɗo wona sam makko o maaya na goɗɗo ɗen waara ɓe dari ɓe wa malam alanaɓe ɓe daali kay ko ɓe woni min ilmini modde gandal ɓe hotti tum ɓe wowɗi inum ɓe wonani illa yazunnuna so wona hiɓe sikka ɓe tañi kono ɓe feeri ay
وإذا تتلى سجنغام عليهم إدو مأبه آياتنا آيات أمن بينات بانجنات ما كان لا تتاكو حجتهم دليل مأبه إلا قالوا سونا بويا itu awak ada biar apa ina apa biar apa memang in kuntum salat ke saat ini kau ngomong modal makhluk pun sawi memai imitot arti makhluk pun awak ada memai de iminti be ada dia am solo kami mai no mene iminti sawawa di pun are ko fenande mai de imitot ta modal makhluk sebenarnya aye jeden no yewte de fi dandal be hebata dalil e hujjai argument sona wi ko awak ada ba biar apa memang Uriyato be Allah yuhyikum wurni tayo thumma yumitukum refti o warao thumma yajma'ukum refti o hawtindiro yaw ila yawmil qiyamah fate nyalande gangale fop daro de nokku godu ila baba adam ada tage hay sakkita do jibinede en fo men hawtindire nokku godu lara ga fisiki wala ila de nyalande kala sikkiti do fina nyalande o tardi dan dere alaka di o are onon taw si Allah tawna ilande nyalande ida way to rade Allah si Allah tawne de judde so may kono ta to Allah si tawne de darla dum don dutta dama o yoy mangal daro to sala don ngal dara ta ko to de ay dara ba fi sikki wala e mayre ko teddu ngali be ben walakin nakunitum akthara nas ko buri yewde be la yala na be Allah sanari man yegi dinge mu fe manji ko na huwede ko atawa ina ko buri yewde be dada daro walillahi qalla dan mulku samawati la makal kamuli ni wal ardi lilini wa yawma taqumu saat enyande dangal dari yawma idin de nyande yaksaru perdai ombe al-mubtiluna bon ma pen taw be kambe golli woko bonne kambe perdai nyande wa tara ayai kulla ummatin kala mofte jasiyatan harahino dikki no goto dum do suratu wongol innitira ko dum wi ngol jasiya ay kala mofte no jikki ko dum fanda jicca gongol do dargal to mande yite jahannama yi heterbe bandi duwabe be natude e magge arande jolkira jolokoje buluji cappande jeeni 70,000 chaîne ar ko dum woni jolkira jolokol gotol kala kadi malaika buluji cappande jeddo no jogi singe haydi ke yimbe be ka dargal hakke ko nge hawjani be wandi ko surat tabara inni tafuru takadu tamayyiz nge ayde ke nyami ninta tafuru nge luka nge wubbay nge maja nge folto malaika be nge taja jolotoje de nge arbe fokkita nyamu de yimbe be ka dargal ko don kala hula ta ana koppi de nge tata na hore mu jicca na hore na tewa ko ko wayra mi dari heba ande ha tawa ko de mamde maya na wori mum jiccoda ko duwi gol jasiya ko dum woni inditira wa tara ya kullu ummatin kala mafta jasiyatan no jikki kullu ummatin kala mafta tudade no de ila kitabiha fade jam ko talki deftere majji on ka windi don inne al yawma ande non ko jusawno yobete ma ko lati don ko tamalu nay don gol hay mo hen tay fop man me yoba fop me rambo se fop ko to ada dum do kitabu na ko talki amen dinni ka golle mon de ngarestri don yante ko di wawlay alaykum e do mo joni bila ke hore gonga tal ko ndum immo daro do fontano hore mayru do yangana hore mayru were yalla ne kari o wi onde kari yalla ne kari on dari onde kari yalla ne kari o mimi onde kari yalla ne kari e non kal kari bil haq ondu de gonga e mes en vidéo tu ne peux pas contester sa vidéo ara dum ko vidéo woni wona audio sa ko fenade on do ida dum c'est un vidéo ara image ma on no yalta sa fukiti ngalude dum ma ko da al yahude en nasara porto gouvernement ji di wawi wadugol caméra ka Carrefour ji e ka hotel ji tabe jodo to kandir bureau bi sutto fo no wurbi ton no wurbi hino won ko yeyde lekkele madina ka leydi da wawi wadugol caméra surveillance on nder magasin mo fosi ko jodi kare contrat ma suti ko walla ronkata wawgol wadugol caméra ara suti e ko medalo sama suti ay di wowla wondude hore gonga ha Allah inne on famale inna haribede kunna men ladige nastansihu mede windude ma kuntum konkolat do tamalu nay do gorle no tay mede windude fop inono mo metta do an fa amal ladina amanu amma gomdi be wa amilu salat be golli gollel moji tay kambe be ngoja ayunde fa yudkhilum rabbum yawma benadebe fi rahmati ender yurmene makonde dalika wal fawzul mubin don malal manu ngal excellent
kala malmirengal bandi wa amma alladhina kafaru amma beda heferabe be innane mais comment afalam takun elada noki ayati ay yanne tutula alaykum no jangeteno e tawne mon kana fastakbartum mawniti do sali don wa kuntum lati don qawman mujrimina bombe ya babu yo yeddu wala la qalu bala benna kono woni fa tarafu bedambe begiri to bakati ma be benna deso de kono woni begiri to bakati ma wa idha qila sibiyama inna wa'da allahi wa fadara lande haqqun ko gonga wa sa'atu dar ngal la rayba fi asikyo ala imudum kaduna sidum wolama ultum inno mana diri menen men andade masako ete dam inna zulmu menen men tankinaki dum illa zannan sona sikke dum menen ko sikke sakka dum men dubi dubi pamana en tout cas do menen me wonal dum mustaqilina holibe on de dar ngal daro hay ko non comportement mo gado ka ko bada alam feña na te don yoni sayyi'atu buniji ma bi ko be jolli kon fokta no weji no wali don wa hala bihim dikko e mabbe ma kanu kon ko be lati bi mudum yastahzi'una hibe yaltu dikko e hore ma ay wagila bi al yawma hande menen kadi nan saakum me yejjitayo kandiri to kama nasitum on yejjitirno don non on kadi le fa yawmikum hada hawrugol engal nyallal modon do e bi kadi wa ma'wakum na werde mon de ka yite yo Allah tabaraka wa taala on danbe wa malakum lana min nasirin imorde wallo wo jawna ka yite to na wallo wo nga yite ngenda dalikum ko fawi ondu bi annakum ko sabo on iddakhtum on jogite ke ayatillahi ay jalla de husuwan jalnori waton de bagay wa gharratkum hodi on ala ayatud dunya gurdang aduna be mi jawa engal be mi borno ngol be mi tambo be mi jomba be o da jombalang hilli don dum be mi soda teren do be mi darma do be mi endo plus hilli don dum hari dum infraction be don sans interdit ka doa karewede ha do c'est la conséquence non ande yite ke facile l'enfer no yite jarna ma ko do yaw to ande waliyad billahi wa tabaraka taala danbe ay wal yawma hande non la yukhrajuna be yaltintake min hakanderi yite go wala umbe onale kadi yustadabuna feletebe kanderi yite don ay ko si Allah arayno haka hori yite ay ono kun wona no hunde ka humuna no maya wadu hunde ka kon hanno wadu hunde ka kon hanno accio hunde ka ay ko si Allah ngati e gil fele rewle giri garabe yuru men de sora joni beakite te joni kono goddo alabe tugude nder ko mo be tugata goddo ala mo felde malaika no ngati jandi ay Allah mo yejjiti be kanderi te ton goddo ala mo felde appela yore ma to woni murad falillahi alhamdu musibe julbe walla tabaraka taala wodani yattore tay jabonde julno be go walla yette ibnu adam ko wertante dum jarne me ko walla yette walla rewete rabbi samawati jeydo kamuli di mom wa rabbil ardi jeydo leydi di mom rabbil alamin jeydo windere ni fo ko rabbi di ko julli di e nyuji di e likki di e kulaji di e bolle de e jayde e sosoliji di e nyemeteje de jeydo dum o je yettore wala kibriya kanko tu wodani mawnintinare ho toron na gol piya berde woda wiya ana walla tu wodani do o yejiti kuma dan do me ko ngin si je vais présenter comme candidat pour be pour taper berde me bande nyande won si je veux bande nyande mawnintinare ko walla wala kibriya on ya George Bush mo fida padal plein discours wala kibriya Allah ko mawni tino tawi am tino de tapete wala pahali la fala to de walli mo ma jipitina hore mali e do mo to ne tane fi samaka kamule wala de kale saya no haya teore le ndi fe don na ka ore le di Allah dari da don na ka le kam wala wanda wa mawni tinado ada yang kadi ko agor ko to man kadi bañi way mamta kon non ko ne budaya da madama yo ale ore ni sorta ke lego e ada da kamera patu mamako ata moni tinado on fami ka o wala siston ko ni teddo do an hakim kam ko ni yude nyawre makko den tamma bi aunihi tabaraka wa taala tafsir suratul jasiyah
yurmede Allah en tippini tafsir suratul jasiya are ko suratul aqaf marde jettoygol si en juuli suumaye on ɗe fermude ila hannde fi qiyamul layli on woɓɓe kadi ko yeeyanayɓe feeto fi juldere awa hay so tawina yeeyano feeto fi juldere arayɓe ɓen soodugol e yeeyugol feeto juldere ara yette baaɓe goo no ɗiɗi hakkundeji maɓɓe ton aray ɓen ko wujjayɓe bete hayso ko yeeyata kon marsata fi feeto kono awa no lanni yontiri jooɗo aynata feeto ngon nafo awa طيب كاد قيام الليل نرودي نور أري إنفرمي درس عن بإذن الله تبارك وتعالى ko جزء جوي لutani en ɗo e nas ko ɗon hijiɓe sappo ko ɗo lutani en ɗo e nas are ko suratul ahqaf ko ɗo woni fuɗɗitoytoɗe bisimillah tenen ñande jeeɗiɗi juldaɓe ma tenen ñande sappo e nayi juldaɓe ko tawoyde o inchallah tabaraka wa taala ko ɗon das men wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad surnen ɗo kadi bismillahirrahmanirrahim ka afdari kabulukul maram afwan babul luqta dambugal yewtaygal en fi huccugol wiɗen wo an iyad bun himar yettama e oɗo radiyallahu taala anhu yo Allah tabaraka wa taala on welemo qala maki qala rasulullah sallam nelaɗo Allah maki man wajada luqtatan kala tawɗo ko yani kala tawɗo ko hoccete fal yushhidu yo seedintinda way adilin jomiraɓe ɗumɗaɗi areɗo tawi koko jandi on tawtude aray mi waɗi on seede tawi ɗum ɗo nan ɗo hoccu mi yeynita ha ka mi jomum woma mi fewjana gase ɗe fewinirade kono mi heccata ɗum ɗo waɗa seede wonɗa waɗirde seede o jikkita tawara ko yette bajo jeeyoyi ɗum tawa toon a $100 o daroyoyna kanko ko $1000 won nder ton fashiru seedintine wal yafas yo on tigi hunño kadi ifasa ha sifa mum on moƴƴa wanda ko pi hum boɗe hum ko gunil ko sakori saku o ɓoyi ko saku de voyage o ɓoyi ko saku bambeteɗo o ɓoyi ko porte fal yafam yontigi unjo alego yontigi mani to ifasa ha sifa mum o en hojjay goy ɓaynon en hojjay no hanɗe hoccirde no ko ɗum sharia woni e yeetade wawi ka ha e saku mum kon sifa mum on e saku mum kon yo hunjo ɗum tumma la yaktum refti taw suud hocca wa tum waɗani ɗon ko yedde baajo ay hujjey noon suuyi hocca tum waɗani so hocci o tambo flagrame hocci annduɗo ko kañum yeeyi o yo aro sifo koni nder ga komi joni tem si ɗum wopinde ade mi yenitita ko islam weeni noon ha ka hitande timmi wosi hitande timmi mi yi'ade jommum mi warrayno mo gasa kawaɗoɓe flagrant wala yughayib wota o wirnu wota o suuɗu wota o wirnu ko gotum fa in jaa rabbu ha si jommum aruɗe sifi ha anda modi ko oɗo woni jommum e nele haray fa huwa ahaqqu bi wonda kadi waɗugol condition wonno ɓay ko $1000 so jontimat ko jeɗo ko haala waldayi ɗum kadi ko ya ƴettu jonnitamo mehilata hande kadi ko hoccuɗa kon wontanama dewa wa illa si wona ɗum yani so jommum haali o wara ɗumɗo haalillahi wonti jawdi Allah aray wonti jawdi Allah masalan ko wiyete comme baytul mali aɗa goye banque islamique sono woɗuno haray ko ya ƴettu naɓa ton si bureau wano saudi kamɓe ɓe mari bureau ji ko hoccaka naɓete haray ko ya naɓu toon imamum desidata ɓolmum waɗde ko l'école ɗi darnirte ka ko juulirɗe ka ko forage yasete ka ko maro sodete naɓanemi en tout cas ila ɗo woni jawdi Allah man yacha yuti kanko Allah yi hokkande man yacha mo yiɗi hokkude Allah noon hokkiti ko lil fuqarai wal masakin ha ka hatti ɗon ko ɓen jeeytata ko ɓen Allah hokki ila ɗo wonti jawdi Allah haray ko goɗɗo e ɓeeɗo so tawi ɗa jeeya goɗɗo e ɓeeɗo jeetato haray ɗa wawi senditande hoore ma e ɗimoɓe maɓe yani ɓe yerodirɗa ɓen ñaamo rawahu ahmad wa imam ahmad fille hadis o walla arbate enayi o ɓen illa termisi wona termisi kanko tawaka wa sahahu selin o ibnu husaima wa ibnu jarud wa ibnu hibban wa an abdourahman ƴettama abdourahman bun usman al yatim al taymi radiallahu taala anhu anna nabiya wonde annabaji Allah sallallahu alaihi wasallam naha ɓe haɗi an luɓutatil hajji hoccugol hajjiyankejo mo hormini ke hoccata hoccugol ara harmanimo kon a hoccata rawahu muslim
وعن المقدام بن معد يقرب رضي الله تعالى عنه قال وماك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماك على فام لا يحل دغتاك ذو ناب جوميرا دum pedali di jomira dum ñiije ngatirayde de mina siba yimmorde buutoji din ka burure wala al himarul ahli wona babbi wadde teedi din wala logotatu wona ko futti ko hojjate ko min malin immorde jawdi mo ahadin ahodani illa an yastaghniya anha sona o aldina fim yani ko fanda mo ahadin ko aden ahoda yani heferaɓe haldida ɓen on haɓata men haɓata ara jawdi ndin kon ko hoccaɗe ɗiɓiji wiyaɗi ɗo fof o iwi e juuɗe julɗo ɓen daganta ko ɓe illa an yastaghniya anha sona o yondinora tum fimo kon wiyete yondinora fimo yani masalan o hocca gotel e ɗum ɗo taw wata wurude e ɓaawo ɗum ɗo ila ɗo heɓiɗa ma ila ɗa heɓiɗa haray o yondinoray ɗum ɗon o yonitora ɗum ɗon e mbele ɓundu mum ne on ɗon hande kadi o yahoran mais wigol jogol ɗo fof ɗon aray ɗum ɗon ko ɗum fanda daganta komo rawa abou dawuda ko imam abi dawuda ko filde hadis o aray ɗo kadi en surni kitable babul lokuta dambogal yewtengal ngal fi hoccugol babul lokol maram aray ɗo kadi ñande udditoyɗen bisimillahi ko babul faraid dambogal yewtengal en fi ndondiji ɗin ko wiyete al faraid aray wona dars allahumma inna nastaghithuka bi ghayrik allah meɗen faabinorama ya allahu ya rahman min marama min faabinorta si wona an min marama min wullata si wona an min marama min ɗaɗɗirta ballal si wona an allah min torkema yaafo min bakkato yamen ni allah jaɓan men ndew ko min wonma rewde kon allah jaabinan min du'aji ko min wonma torade kon allah sellin min sellinanamen ɓe ɓureji amen ni allah yaafo min bakkatuji amen komin tewi e komin suuɗi komin feññini e komin suuɗi komin tewi e komin falji allah yaafo min bakkatuji amen ni konngol majji e kuugal majji yaafoɗa mawɓe amen ɓe allah fewnan min durriyaji amen ɗi waɗanamen ɓe ɓurrata awi waɗaɓe nafayɓe men aduna e lahara waɗaɓe jaɓuɓe wonde ley koyɗe amen allah fewnan min durriyaji amen ɗi jokkinaɓe ko yiɗuɗa yarliɗa jokkinaɓe ko nafata ɓe nafa men aduna e lahara ya rabbal alamin waɗo ɓe ɓureji amen ɗin jaɓuɗi ɗoftade men wonɗi ley koyɗe amen waɗu men menen kadi yurminayɓe ɓe ɓureji amen ɗin waɗu men gaynanayɓe ɓe ɓureji amen ɗin allahu ya allah ñawliɓe no e amen allah okkoroɓe koɓe yoɓira allah okkoroɓe koɓe yoɓirara ɓe wintaki ɓe ɓintaki ɓe dogani ɓe acci ɓe ɓureji maɓɓe yawmo jibol muɗa taw allah no e amen nawnuɓe allah sellinɓe no e amen nawniraɓe allah sellinanɓe yawmo jibol muɗa taw ya allah ya rabbal alamin no e amen sattiraɓe allah hoynanɓe ya rabbal alamin anta alghani ka woni alluɗo ittuka ngaluma ittuka magasenji maɗa okkoramen jawle ko lellantamen lallantamen aduna ilahara ya rabbal alamin allah okkor men komin ñaama okkoramen ko ñamanamen dandamen ko ñamatamen yamo jibol muɗo taro yo allahu on okkor en ko ñaamen okkor en ko ñamanayen o danda en ko ñamatay allah danɗen bone ayɓe meɗen ɓen ɓe anduɗen ko ayɓe men eɓen anda ko ayɓe eɓen anda ko ayɓe allahumma alayka bi adaina allahumma ansurna ala adaina allahumma jalna fawqa ru'usihim allahumma a'inna alayhim wa la tu'inhum alayna allahumma ij'alhum tahta aqdamina ya rabbal alamin allahumma dif quwwatahum wa zid bayna qulubihim allah wattu men hoore ayɓe amen ɓen allah wattu ayɓe amen ɓen ley koyɗe amen allah ɓutti berɗe amen ɗen e hoore maɓɓe allah foolin men e hoore maɓɓe ɓemen andi ko ayɓe amen e ɓemen anda ko ayɓe amen allah hisin men allah danɗo men yaafa en bakkatuji amen en sellin men fewɗu men yaamo jeegol no ko taw allah risin men allah alɗin men ya rabbal alamin yo allah hebbin salaji meɗen ɗin hakkille yo allah on hebbin ɓerɗe meɗen ɗen iman e kulol allah yo allah hebbin sokeje meɗen ɗen jawle yo allah hebbin deedi meɗen ɗin alqur'ana yo allah hebbin ɓalli meɗen ɗin cellal yaamo jeegol no ɗo taro enen fof e ɓe gureji meɗen allah dandu en bone laamu fewnitingu ngu yo allah dandu en bone laamu ngu yo allah dandu en bone bandi on yo allah dandu en bone kala ko boni kon yo allah kore e moƴƴere kala ko moƴƴi kon yo allah kore e moƴƴere laamu fewnitigu ngu yo allah dandu en bone makko ya allah ya mo jeegol no ɗo taro ya rabbal alamin albala ko ñiilade hakkude leydi kam yo allah dandu e yo allah o hisine wonde yeyde kon yo allah o marsi yo allah okkor en marse yo allah okkor en marse yo allah okkor en marse jorki allah andeji ko marɗen fof yo allah ittayne faaleji dagiɗi ko wonduɗen yo allah okkore allahumma gadi anna hawaijana allahumma gadi anna duyunana allahumma gadi anna hawaijana allahumma gadi anna duyunana ya rabbal alamin allahumma
يسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا اللهم يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك ورحمتك اللهم ربنا زدنا علما نافعا يا عليم اللهم ربنا زدنا علما نافعا يا عليم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم يسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين الله اللي ينفر بقول دارس يا الله اللي ينفر بقول دارس هرب يبيدي بك دين من إك جودي من إك نبر من إك دوال من يا رب العالمين يا الله نبي يسوع أبدا يا الله نبي يسوع أبدا يا الله وإن فوق الفوق يا الله وإن فوق الفوق يا الله أكبر ينبري وكلارك وكل دين يا الله يا فوق ينبري كون نتوبه يا الله يسيك ينبري كوريين دين كون يا الله يورمين عن إله يا الله يسيك يا الله كأول كأول نتوبرنين يا مجيب متركان كأول عبد الرحمن كن أو الله يتدون الإنام من جول كل الله يا مالك الملوك كان كل من ذو القرنين كان كل من النبي سليمان عليه الصلاة والسلام يتدون من نام الليل لجنة كم فرطاكو يتدون من نام الليل لجنة ليد جنة بساو ليد جام ليد ليبيريا ليد إسرائيل ليد سنغال ليد مالي يتدون من نام كم فرطاكو يا مالك الملوك يا مالك الملوك يا الله يا شافي كاود كسلين النبي أيوب إتو كجلال كسلين النبي أيوب سلنا من بيموري يا دوريا يا الله nyawdu men nyabbuli kene yankoji e gundo yankoji Allah nyawdu men nyabbeli di men andi film e di men anda film Allah nyawdu men ko suudi e ko feewi ya rabbal alamin Allahumma ya hadi ko woni fewno men fewni dami e jurriyaji amin di ala siratal mustaqim e hore lawol mangol yidda yarida Allahumma adkhilna al-jannata ma'al abrar yalla naade al janna ya rabbal alamin hisabi kala santina be jide e mede ya Allah hoyna mo kala ko wori Allah no wodi toribe men du'a ya Allah ida andi ko hombo ko tori men du'a ko be tori ko okkorbe Allah andi be me yottini ko be leli men ko ida andi ko be tori okkorbe ida andi ko be ani dando be ida andi ko be woni dando be ida andi ko faale on be wondi okkorbe ida andi ko haji jondum be nan tambe ya Allah ya antal qaribun mujib awoni batti do namo do awoni ko jaabi ya mujib Allah be sikki ko men jaabi nante be do abu waski to be beri kan Allah ka be wañi men do yaltintimben kam mo toni ton wat men jaabi nante be do Allahumma ajib lana Allah jaabi nan men do aji ko men woni toronade hore am jaabi nan men toraji ko men toronade yurbe e tibe be jaabi nan men do e tibe men toronade ko ya Allah akori men jawle e gande e jurriya wada men barki suuda dum e gite aybe ben okor men ko hedditi ko men hebali ko anta Allahu a'lam ida andi ko dum heddi men hebali ko na polondirede fi mum ko na polondirede fi mum e der leydi lagine bad e der leydi Afrique de l'Ouest bar e der leydi Afrique fo Allah okor men dum dal kadi no dewori ka okori men jawle okori men durriya Allah okor men dum don kadi wattida namen e hore dum da wada namen barki Allah wallu men e hore aybe amen ben Allah fuli men e hore aybe amen ben kala kam en woniri e aduna Allah wat men yimbe alqur'ana Allah meden accotude golleli amen men ara men janga alqur'ana e sunna nyande o Allah wat men yimbe alqur'ana e sunna Allah wat alqur'ana e sunna tefanay di men aduna ilaha Allah wat alqur'ana e sunna ittay di men wulaka kabo Allah wat alqur'ana e sunna tefanay di men gadarga Allah wat alqur'ana e sunna lumbinay di men kasira Allah wat alqur'ana e sunna ndaygina nay di men kabruji amen di bumbina nay di men kabruji amen di yenya nay di men kabruji amen di Allah wat alqur'ana e sunna jinga nay di men aduna ilaha ya mujibul mudarri ya rabbal alamin ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك لا تقضي ولا يقضى عليك فانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعالى لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما اعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك لا ملجا ولا ملتجا منك الا اليك برحمتك يا رب العالمين اللهم استجب دعاءنا انك انت السميع العليم وانك انت القريب المجيب انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
siapa yang? Berapa yang dua? Berapa yang dua? Berapa yang dua? Sebuah Italia. Oh nasa? Tahu. Allah maktabi ya kayu. Allah berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama di benda video di roko Andre Tikalawal ke saldo. Hari kondo be ko tiro watang hura ke Islam. Hari jinno fi idongan di be karmo ko be wadan ben di roko be do makete Ustaz Abdullahi Kala. Ko be do bete Ustaz Abdullahi Kala Jallo. Hari idongan di be wadan defte dude do tafsir hala pelar. Hay non joni hatun jinnoɓe majje wowan o Qur'anul Karim ɗo mo yiɗen ɗo hiɓe waɗani mo tafsir timmo ɗo e waɗani nifsi ndu wodi sura so onno kay page e de deftere nde ɗum ɗo Bulughul Maram e ko wona ɗe ɗo defte ko yatanoga e ko fayi ɓe waɗani en ɗo sharhu e haala plar haray hatun jimɓe muɗum o e ɓe wawi na contact lan e ni ɗum boyi ɗo hiɗo ɗo sanne funitano sibude on ɗo Andirat. sam wengi kewke ɓato ɗumani kelanda naw haray joni hato jimɓe muɗoɓe waylan contact joni men oɗo ɓe wawa hen tagolde ko ɓawi wonde o adno e plus 224 624 22 25 78 hato jinnayi ɓe mbuɗo ɓe wawi data ka WhatsApp maka imo maɗon ka Telegram en plus 224 624 22 25 78 hay ko ɗon entrade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.